Jam Geno Waali fini wiyetee men ñande hoore biir 11 duujal 2024. Ina hawre 2 saftoraandu 1445 fergo. Maayde. Tew neɗɗo ñaametaake, ƴiye mum ŋoletaake, ƴiiƴam mum yaretaake. Neɗɗo yennetaake, yettetaake. Ko golle mum e balle mum tan kaalatee. So ɗe moƴƴii ɗe kaalaama, wiyee o mantaama. So ɗe mbonii ɗe njangtaama, wiyee o yennaama. Maayde yarata ko ƴiiƴam, ñaama tew majjina ƴiye, kono maayde ñaamata golle e balle. Hannde ñande hoore biir 11 duujal 2024, waɗi duuɓi 43 ko maayde ñaami tew majjini ƴiye Bob Marley, kono ko hannde golle makko ɓuri mawnude e nder winndere nde. Bob jibinaa ko ñande 6 siilo 1945 wuro Ninsmil, leydi Jamaïque. Baam makko ko tuubaako wonnoo, neene makko ko ɓaleejo wonnoo. E ɗiin saangaaji to leydi Jamaïque, ko caɗeele e nefondiral mawngal wonnoo hakkunde guri ɓaleeji e guri boɗeeji ɗi. Ɗum addani Bob njawoor, kono ɗum fof e woodde haɗaani Bob miijaade njuɓɓudi no ngal nefondiral iwrata. Bob heɓi pellital ngal ɗo nefondiral ina waawi ittireede jime e nder egilisaaji. Ko ndeen Bob fuɗɗi yimde e nder egilisaaji Jamaïque. Duuɓi seeɗa caggal mum woni nde Bob yiitondiri e waajortooɓe njuɓɓudi Rastafarisme, o hooti e ɓeen. Caggal mum woni nde o watti yimde reggae, omo yimira ɗum rastaagu, omo nodda Jamaïque naaɓe e Afrik naaɓe e ngootaagu. Ko e ɗam ɗoon nguurndam Bob wonori jeyaaɗo e mawninɓe rastaagu e reggae e winndere nde. Bob heɓi yettinde ummanaaɗe mum 90 e nder 100. Ɗeen ngonnoo salaade macungaagu, potal, ngootaagu hakkunde ɓiɓɓe Jamaïque naaɓe e ɓiɓɓe Afrik naaɓe. Ko addani en wiyde Bob heɓi yettinde paandaale mum 90 e nder 100, ko nde Bob maayata nde, tawi alaa leydi ɓaleeɓe njiimanoondi e winndere nde. Alaa ɗo nguru ɓurnanoo nguru e nder leydi makko. Alaa ɗo neɗɗo haɗatenoo ngeɗu mum batte goobu nguru mum e ko nanndi heen, so wonaa e yimɓe heeriiɓe. Bob maayii, kono golle mum ena keddii, ena njokki siimteede. Kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucaala e daande Ba Saydu Alasan mo Mulli Fulɓe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.